be fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe afrique takusana yoni to dagana wurasogi ko waktu yoni hato demankani ene jia en gardindi kabruji mena nyande joyi je gomendera dakar police fawi juude mudoma a yoga e bandiji taw ko wibe wujjebe otoji kame gede godde kala le kalama to muritani be kolliti yoga e safrotobe wala jogibe nyabuji jabe do sa e rima jagodo kalfinal de cella la balli ngoje mabbe ko yoga e ledde mabbe ko ko ngakki e forama seje to leydi mali tinama pelbundirala musngala to akunde leydi to ha yimbe jeyo wasi fitan mama taw ngada wi nan ko mer bite do bukari a kulibali kan woni mera wura a fara bogo to leydi gine gine kona kiri fndc yaltini chimton mumena subaka hande be kwaliti nyande sapo yenaya october hitande ujunaje sapo yenaya ha yetti lewru october no gonde do taw ngada ko sepanode e kona kiri kamileedi ndigala barde alpha konde e 3e manda yobima ken fata wonde chapande njena irido fitando kabruji mena mana wena hatonto Cote d'Ivoire Burkina Faso Nigeria Cameroon kolone kadi Kenya hafena RD mo Congo kame Tunisie hato Bangladesh musibe tedube woto godde joni nja nyodena dine tinte kalatin be yo tintin bitinan e gadugol cerno makki mun tagatal e cerno seydou nourou tal imam juma mawdo juma cheikh omarul fouti yo tal mo dakar e be jogi belama mo ala to hadi habrude dendangal bandirabe julbe ha tigte fotankobe wonde be wudditi e kollaji didi ngardudi jaadude jamanu di hinde daru madana de l'excellence bunoro cheikh Omar Tall daru madana de l'excellence bunoro ko e kollaji ngardudi jaadude jamanu ko e kollaji di hinde bilenga woni di arabe français fo jangate hen fandare ekolaji di non ko der dubi tati dendangal jangobe hen rewbe e worbe tawa jomu reni qur'ana hano anitani ekolaji di ko jabboto ko sukabe yarobe dubi tati dubi joyi ha dubi sappo didi ko ekolaji jaadudi interna woni nyambe sukabe kotti mumen e yardi men fof ko ton tawardu men daru madanda bunnoro de l'excellence ko ekolaji kadi gollo todi eledele mode ko wayno leddi turko holto sukaɓe keɓata kadi mbatta jangguinede hen anglais e informatique daru madanna bunnoru ko école aji jaaduɗi e jamanu jaaduɗi e sunnani alah sallallahu alayhi wa sallam saabu école aji sukaɓe rewɓeɓe ko banggue école aji sukaɓe worɓe kadi ko banggue so tawi ko daru madanna bunnoro sukaɓe rewɓe ene tawe to villa 1778 liberté 3 dakar so tawi ko daru bunnoura de l'excellence sukaɓe worɓe on tawate ko cité sanatel 1 numéro 18 waste fois kala jiɗɗo noon ko ɓuri ɗon labde ko ɓuri labtude mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla kadi aɗa wawi wadde 77 912 27 15 ma hebɗo ko ɓuri labde daru madanna bunnoro mbaddana dando faade mabɓe docteur Djibisso witti yanke safri yanke mo jomiraɗo rokki sellinde oɗo saaha mo gondena docteur Djibisso ganduɗo yoga e ñabbuji cuuɗiɗe nder balli ko wayno fibron kisti erni emorit ko nonne kadi ɓuɓri gonduɗo e kecceji musoje koyɗe musoje koyɗe guloje koye musoje docteur Djibisso ne safra docteur Djibisso bittuɗo ha humpiti leɗɗe muɗuma on jaaɗo simmi huuɗo bonko ha naate ɗiiƴam muɗum
Juma on saha gondude pali jadi ha mbatti ngadde bandu mudum ko wayno djidja mudum kala docteur Djibisso en sammitudum ha laba ha wiecer docteur Djibisso on saha mo gonden en taweto cuudi meden kidira so tawi ari ha to juma mawdum kidira waddani galle me wuro mo kidira so tawi anuddi mo jomirado ro kisellinde on saha mo gondena on nototoma docteur Djibisso bas mudum ne taweto njum kono kede do saha mo gonden wadarni bas mako to Dakar lamor ko leydi Senegal legal bitengal Kermansar so tawi ari ha pharmacie Ibrahim Ali wala rubinya Sirin Babakara so tawi yidi hebde docteur Djibisso wala bas mako gonde Dakar to Kermansar matta ko 77 924 16 81 so tawi non ko docteur Djibisso jidda haldude batta ko 77 244 92 81 wala mbada 78 353 28 92 wala mbada numéro mako WhatsApp mo leydi Mali 00223 70 85 72 47 dum non mbadden dando faade e mo Allah rokki sellinde witti yanke o de saha mo gonden mouvement persida yejo fota e rima e rango jama mouvement persida yejo fota e rima hakunde dagana ha fayn ma demankani hakunde jere walo kala yimbebe kalne ma wata notade tonto wursogi mouvement persida yejo fota en yidi yibinde nyalawma badda fayida jaadude e jamanu on nyalawma non konyende sappo e jeetati lewru octobre ndudo hen lewru gondena tonto wursogi ade eri dagana ha demankani hakunde jeri e walo kala nde yimbebe garata subakallawa tonto hopital mo wursogi mbele kadi be dokkira jiyam nde tawno rokkide jiyam jiya koy ngurndama mouvement persida yejo fota ciagal rokkide jiyam mabe mbadi yaadu jam yaadu niwuya yaadu needi ciagal mum nona mabe kuccondir e jayndi yankobe ngam andinde yimbebe oda saha mo gondena ko laamu leydi Senegal fuddi gollade e nder fota e ko heddi ko be ciabbi e hore leydi Senegal abe gandino tan hol darnde ne fotanke foti darade ha heba fodde mum taw koy neware e needi e mojjere e yadude jamanu mouvement persida yejo fota e garde gola kelel ndjaya abe noddi hen nona pelle mawde ha tenti ko wayno fedde dande ma e emergent kam pelle godde kala dum nona musibe tedube fotan kobe dow jeri e walo e kala bidde Senegal najo pullo e mo wana kala do way wonde aadi men wuro soge nyande sappo e jeetati octobre kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam nyalle mon musibe teddube hettiyankobe weltare tv do yeso halirde ko musiddo mon gide mon seyil mon sar abdullahi sara to karlagal to ko musiddo men a saydou abouba eden ngoni e mabare sappo tati yarkoma hitande ujunaji didi e nogas kabruji men demgala pular nyaw mboros dumido e ndara windernde kala no way wadde jagordo kalfinado cellal balli mo leydi senegal so huccidde besngoji leydi ndi kala subaka andinabe odo henna mboros do yarata so tawi non ko subaka hande o ƴewama temedde jenay e nogas e nayo neddo tawa ene jogi nyawo ko sappo ya njoyo e nder ben sappo ya njoyo hen ɗiɗo ko tumanoɓe ene memodiri e ɓena rabali walla ɓeno wondunoɓe oɗona nyawu hen jeegomo ko ittuɓe nyawo caggal leydi Sénégal hen jeeɗiɗo noon ko rababe tawanda ka rabi ɗumen temedere e sappo ya njoyo keeɓi cellal mumen subaka hande njoyo oɗo saaha ne tawe e cuuɗi safara koma ballite e fofando
ha joni koy Senegal kedode na mayenja ha ton to wuro Touba kaleni odo hen tan ha bannode ton nyande aljuma jawtudo hen no taw kadi ganduda o wiyete ko chama ko deno galle goto e khalifabe wuro Touba kanko non chama o jiya ko ton to leedi gambi kanko tigi hamno e biite do Cheikh Ka ha o yobi fitandu modoma tiagal non be dañino rondade wanande bandu Cheikh Ka ngam no wodi doma ton to genale de baxiyade Touba ngam wiroyde dum tona hawre non goto tawnodo harende ko den tigi yehi to dadibe tawetebe to gumbinde halandu men ko ben tigi ngari tawi don do be jogorno o bode o don biete de Cheikh Ka ko don tigi be kadi ubugo ngola be ngatiri bandu on to morgue ko wana dum konona procureur mo jurbela yamri yo tepsika wade e bandu mako kadi loskoji mawdi mbade hen o do sa mo gondena ko kan hala woni yardete ka kafe Touba ton to wuro Touba to Senegal kedore na joni jaynde witende lerala be kolliti nyande joyi jeegom eden gandi hawruno koy maggal mo Touba dadibe tawetebe Dakar kanyimen jahani Touba kono kadi danaki tiagal non de kayitaji kewi kewi komisariyaji mumena ngam wonande wuybe otoji kame wuybe bandiji natobe galleji ko dum jeyi sababu non legal medina ha fenma kolbal kame gol tape kala de nangi ton pelle bandiji jondi no fewi odo sa ene tawe e juude dadibe ha joni koy Senegal kedode na mayen garte chatal tamingal ko fati bangi weyoji mo hinde a meteorologique be kollitino gila hanki matoboji kewdi njipo e der leydi Senegal siftinon Dakar hibi hena kono ne kari yoga e nokuji e leydi Senegal kebi toboli hay so tawi woni yoga e nokuji no be mbirno ni kebi ton ko wiswisa si fande hesditinama hakunde gruba mo kirena kam e FSF woni tan Federation Football mo leydi Senegal gardegol Josefa e gardegol Augustin Senghora be chifondiri den sifande non wadi ko nyalawma hanki o a tonto jamnyaje to jodorde be kolliti sifande ko sponsor kanda kam oda saha group kirena kam tigi jogi ndiyam ko fati e bange choftal balli kippo mo choftal balli mo leydi Senegal den sifande non be kessirindum do e dubi didi paadi so jomirado hodri to kolda jagordo kalfinado ndema leydi Senegal bitedo Moussa Balde yillo yima tonto galle Abdullahi Balde siftindo non Abdullahi Balde ko suka imigre danni nodo tonto leydi Libi e lewru uta der ndedo henna hitande mo fitanum yobono ton e ngagnalde kanko jagordo non nyande alet bendudo henno heccanki o yehi haw yettima to giro a yero bokara ko wuro odana suka gorko watawi tona mawnum on su gorko baranodo tonto Libi bitedo Idrissa Balde on jabbima ton jagordo tawi non gallo waton ko tibaji tati kono kadi jinnabe do no ngurani o yettini duwa faade e koreji walande Abdullahi Balde baranodo tonto Libi ko wana dum konona Idrissa Balde mawnu Abdullahi Balde jabbinodo jagordo kalfinado en dema ruti duwa kame jarore faade odon jagordo ngam ciude haaji mum kala arde ha tonto giro yero bokara ngam yettinde duwa wa mayin ruto ha tonto Touba funti funere taw ko police kam tigi teba ton dum nan ko nyande ene wetine woni maggala kanko non fo police o mo jogi teni mako mo jogi lital mako o foti non e jeyo jueji sukabe taw non on ko malinajo ko don tigi o hulbindum o widuma do e wuro Touba ko ko hada yeyede kala ken wi jue sukabe on non itti ujinaji li ngam rokkude mo bele wadda cedum hawrende ke ko don tigi police gongay gongo on de yidum faye odon fo police be chalmundirabe namndira habe namdimo hoto iwi ko don tan wo muga odo sala no mo tawe to cuudi nibbi tawi tedi to jurbel ngam fadde nyaawore mako goddo jogoddo fadde nyaawore mama ko to west foire dakar dum non ko koninke panodo golle modoma kam tigi foti e brigade Adama Nyanga ko ben tigi tebimo tawi e mako kene foto wonde kiloji jenaya taw ko huda bon ko kodo sa mo tawi e juude dadibe sen gi wito leydi Senegal paren ko leydi Mauritani jagordo kalfinado celal balli mo leydi Mauritani no way wadde e kala kikide so hucide bes ngo Mauritani nabe ngam teskere do sa mo gondena nyaw bitedo mbros mo coronavirus ene ustino fewi no
fewi ndax leydi Mauritanie hanki non wo holliti no gas e tato kebi cellal mumen koti galleji mumen yimbe nayo njita en gondi e odo henna nyaw coronavirus to Mauritanie jaynde witende le kalam be kolliti ben wondube nyaw biete do jabeta be erima jagodo kalfinado cellal balli mo leydi Mauritanie wada sa ledde kewde de kutorno taw ko de yinde mitra 30 ayde ledde pewnete ko tonto Europe wada sa nan bele njiya dum e pharmacie leydi Mauritanie wonti ko satina fewi won ledde godde de be codano de non pewnete ko tonto Maroc de ne kadi wada sa gasi ha labi be erima jagodo cellal balli de wawata fa bade be den ledde bawata arde on non hollitino ko cadele 2000 e der windernde kala cagal de teska odo henna mborosa nde ari e der windernde kala yoga e ledde ko ngakkuri dum non tindine en tan afin nabe jangdi mumen ala taw ko puddi wawande koy men haydara so tawi wonti ledde de chafroden so tawi en dafama kuma iwen e dongi godde so iwan ton tan pharmacie ji men kala nguddata hore jeleedi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani nyalawma hanke o bismima kola do kubala taw ko mo trésor mo leedi Mauritanie kan woni chukko ngam men kan woni kola do kobala kola do kubala jagordo kalfinado ngalu leydi ndi woni Yaquba Wulde Ahmed Aisha nomado ko boyani wala mbiyen toddado e golle mum ko boyani e wiide jaynde sahara mejabe dañi yewtide tobe jajjene fewi kon non ala kala ko bocciti e yewtere mabbe nati e juude jaynde yankobe ami jaynde holliti walande jagordo kalfinado petrola wadi njilmuma hanki woni Abdessalam Wulde Mohamed Shalema yillima to samleka nan ko chatala tammingal ko fate bange kubam leydi Mauritanie jilluma ko tonan ko jillu golle kam e hirjino odessa mo godene yurnitade gollal gal no yarata ngam odessa hebanade ko fate bange yoga e gede jellitode tonganda ko samlek bele kadi golle mum kala ene buran ardude e der leydi Mauritanie sahara me jahbe kolliti wonande jonde tonto gidi maha tonganda ko jonde sensibilisation ko fate bange findino e jertino tonto gidi maha e tawtre de wali wurongo witeda El Tayyib Wulde Mohamed Mahmoud holliti jonde mabbe non oda sa ko findinde yimbe gilatan yettade oda sa yimbe kalne ko gonga ko keccol wona e kala bangeji ko kudoli ko non do tan e lebbi didi ha fayn ma tati ne gasa kudoji di kala ma njor ha wi ko sa wonta nyomre dum non oda sa ko ala sago labi pre labi di non ko ngam habade kala kenile chumuji ladde e der leydi Mauritanie sahara meja be kolliti emir di koweta taw nganda ko keso toddade ode sa mo ngoni bitido Nawaf Al Ahmed Al Jabir Al Sabah windi talkuru patakine somi hena taw ko dutugol duwa fade sidi Mohameda Wulde Cheikh Abdallah gonodo hore jo leydi Mauritanie cagalnde windi tona batake ngam yettinde duwa on batake duwa non yettiti mamom cagande be keptini on ko gorko ngardido to bangi neede penal e der leydi Mauritanie to Mauritanie kedana joni mayen garte ko fate bangi golorgal ta siyasi tawete ngala e der etat mo inchiri gardido o holliti wonande nyalawma henkio be mbasi neddo goto cagal non wonande do be ngasano kanye ko bundo ngabiton e suku golko bitedo Mohamed Abdallah wala mbien bitedo Mohamed Abdallah jiminaade hitane ujinere e temede jenay chapande jenay e nayya on wasen fitande mum tatto wadde non nganyim hen odo sahane tawe e chudi safara sahara me jabe kolliti wonande leydele de G5 sahela cagal kay gilaton hitande ujunnaaji didi sappo e joyi miji mabbe ko yidde wadde campagne aérienne e der leydele joyi ko wayno Mauritanie Mali kono ne kadi Niger Burkina Faso ha fen ma Tchad ko de hen leydele joyi woni G5 sahela yidde danjebe laana ndi wowa taw koy de hen leydele ko dum jey sababu de ngiti miji ngobe ndokki dum
be ngitimi jingo bendo kiduma huji yanki mabite da isa konate de wawata mi chade ngodo na mijo tawganega mijo lugo na sewi lo ha 30 novembre lewru fandu ko wana dum ko hade mabbe batoyde lewru fevrier hitande ujunajide sappo e goddo dum na wadalte ko tonto njamena lamor ko leydi Nigeria to leydi Mauritania ke dana joni sahara media be kolliti walande tambibe ko fata bange heñorade ben yolorade e der leydi Mauritania be binditima nyalawma hanke o be kolliti yimbe tato mbasi pitare men der leydi ndi taw je sababu ko yimbe yolibe e de ko bitedo kumba kumba non ne tawe e der falnde bakura be kolliti duma sen ngiwi to leydi Mauritania paren ko leydi Mali to leydi Mali yimbe njoyo mbasi pitali mumena sapo njoyo neddo ganyima ganyande musta ne fey dum no wadi koto hakunde leydi to taw ko wurwitengo fara bugo non ne tawe e nokku bitedo you know taw gada woni mera wurngo ko bitedo Bukari Koulibaly wo holliti kambe non be pano koto luma tawetedo ngodon wuro ko don tigibe potti e pelle jogitide armeji dañi biftade yimbe nogas e mabbe kono da sa ben kala boccitima hedditana ko yimbe njena e der galdon pelbundiral wadi non yimbe njoyo mbasen pitali mumena yimbe sappo njoyo ganyimi hen no fey be kolliti nokku mabbe bitedo Fabara Bogo tonne kadio da saha ko nokku jonyado no fiya yetaton koninke ala kala ko jetaton so wana jogitibe armeji ne njirlo tona ha joni koy mali keddo dena ma en jahaton to kuluba galle lamor gongo bandawa horejo leydi ndi bismima hanki ambassador mo leydi end bitedo kumari onon dañi suditon kongudi holliti lamu leydi end ma doftondir no fewi e lamu leydi mali ko fati e bange yoga e gede ko fati bange pamtare be kolliti non ode saha mo gondena kala sifande sifanonde en lamu leydi mali gilaton e lamu jibbe nudi ha hande ko den sifande tan woni hakkunde leydi mali kam e leydi end horejo jagor de leydi mali woni Mukhtar Ouana bismima délégation de la fédérale de la République fédérale d'Allemagne ene wonde ambassadeur mo leydi Allemagne non hanki be dañi jododade be jewtidi tobbe jaajina fi ko fate bange den ka e kisala hakkunde leydi Allemagne kam e leydi Mali taw kadi ganda ko leydi Allemagne doftande de dofti leydi Mali ngam yaltude caɗele be kolliti do be gonno gila hanki ha hande ko don be ngoni koko beydeto mayen gartu e jillu horejo leydi Ghana woni nana ko fa dum nan ko nyande alet jewtudo e no iwi ton to Bamako ko jamma jengudo no fewi ngam ya bandi ton to leydi mako Ghana ko non wo erima o yerima communauté internationale do sa mo ngoninde wawata fabade leydi mali ne tacca caɗele mawde no fewi 15 dona gila tan sappo e jeetati lewru oto hayeti yontere yawtundo ene nde leydi mali koko yawno e kala bangeji taw yono dum ko cetal bitengal sediya o je sababu non ko wannode be kuddata ko dum je sababu faggundu leydi ndi ene yatir cagal ne fewi kadi leydi ndi oto sa ene hatto jini ko fate bange yoga e doftobe nden ka e kisal e leydi ndi cagal be ene ngasa be ene ngubba so tawi tan woni warɓe jogitiɓe armeji nangama kamɓene ɓe nanga ɓen ɓe jogitaki wonta kadi gostodirala keddiɗo koɗo henna biyeteɗo oɗo henna biyeteɗo makana jawara non ko ɓattinoɗo juma ton to kalabankura kañum noddinano wurnano caggal non nde wonno almami juma oɗon biyeteɗo Imam Ibrahima Kanta o ɗum noon wonno ko hitande ujunajiɗe sappo e jeetati on e yaadi mum kala ɓe bifti on niɓɓel subaka ɗon ɗo iwno juuloyde to juma to sanga juulal subaka ɓe bifti ɓe nayi ɗum nokku mbiyeteɗo sotuba ɓe mofti ɗum toon e taarodde wootere cagalan ɓe jokkodire koreji almami o ɓe namdi ko million aji nogas ɓe ɗaccita on noon waɗi toon kene wona balɗe sappo e jeetati e nder nde ɗon taarodde kamɓe kala aɓe gara ɓe juulay juma o tena ɓe gandi almami o no fewi kowona ɗum ko noon almami oɗon biyeteɗo Imam Ibrahima Kanta o kan woni kolaɗo kuɓal fedde alfaruga ko fate bangue balle giwoje e leyɗele arabeɓe faade e leydi Mali kam kadi jiya e disodirtoɓe
ko fate bange wonande jodorde islamique mo leydi mali ko adum konon kanko on biyetedo makana jawara kanko dido yaadibe mako nyalawma hanke on nyaawre mabbe yani abilelo dubi sapo e kaso ngam golle mabbe chofde debbe mbadi semdi wi to leydi mali ko to leydi gambi padena tiagala lebbi jeegoma de ekolaji nguddi wonande jaagordo kalfinaado ko fate bange jangde wo holliti nyande sapo e nayi ndudo hen lewru octobre non ko nyalawma jango yogay ekolaji ma nguddit ko fati e bange ben wadobe kawgel e ndera leydi ndi dum nana universite ji ngala hen taw ko wona dum ko non biteɗo Ibrahima Sarr gardido taw ganda ko fedde ekolaji privé tawetede ndera leydi ndi tawetede nokku biteɗo yundun ne tawe ndera homboy hoore mum o holliti wonande ɓe jogi caɗele mawɗe no fewi gila tan nyaw coronavirus ari e ndera leydi ndi kala lewru kamɓe ɓen ardiɓe école ji privé kamɓe joɓata gollotoɓe mabɓe haaɗo ɗo gonɗena laamu ngu ala taw ko wallitiɓe hen ɓe berti juuɗe mabɓe noon faade e laamu leydi Gambie sen giwi to Gambie koto Guine Conakry kanka guilatan ñande aled ha hanki wuli jaw ponoje duppa yogay bitikaji duppa marsidi suji kewɗi nawa caggal nan de selludelen diallo yin noon naatde e nder ngoɗon wuuro gam yidde wadde toon mitin muma sukaɓe wonduɓe Alpha Condé ko ɓen tigui cali o naata wuuro ngo caggal noon de fitinaji mawɗi mbaɗi toon ko wona ɗum ko non dañi gueɗe kewɗe duppa toon surtout noon lebbi jeegom walla mbiyen balɗe jeegom heddi ɗo tan e sungoji to leydi Guine kono teskama fitinaji ne kewi oɗo henna Rouma Diarouba hakkunde Alpha Condé kam e selludelen diallo FNDC koccatala darino ngala gam yidde haɓade ko fate bangue Alpha Condé woto ƴamtude dawal tatabal ɓe jaltini listi mabɓe subaka hande o ɓe kolliti tugganma tan guila sappo e nayyi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni hitande mayne nde ha yetti nduɗo lewru ndu jaaratena Alpha Condé yoɓima kene fatta wonde capanɗe jeenayyi ɗiɗo fittandu ɓen sukaɓe seppannoɓe e boli gam wiide jaadani e Condé waylude tumurgal leydi ndi to Côte d'Ivoire ndi wawa ka leydi Côte d'Ivoire woni transport ariena taw ko laana ndi wowa Côte d'Ivoire airline ɓe kolliti wonande lebbi tati tan ñande nogas e tati lewru mars ha yetti 15 lewru juillet e nder ndeɗo henna hittande ɓe mbasi kene wona capannayyi e jeetati milliard kopreje franc cfa taw jeeyi sababu ko taw jeeyi sababu ko ɗo henna bros gar Burkina Faso mogi yankoɓe waɗoɓe sériji oɗo saha mo gonɗen ne jogui sunare mawde no fewi onon kala ɗon laara commissariat de Tampi taw ganda ko biyeteɗo Simon Pereira woni brigadier kam tigui wasi fitta nu ñalawma hanki o e ñaw dabɓo no fewi to Nigeria derguitima toon immeuble goto gonnoɗo e mahede mo troisième étage yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen yimɓe sappo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi ha joni kedoɗen ko toon to Nigeria jango musgo waɗi hanki e ndera état mo Kaduna taw koye wuuro witengo Kadiya wuuro witengo Kadiya kamɓe wuuro witengo Kidan kamɓe wuuro witengo Kidan Dana ɗeɗo henna guure ɗiɗi jangu waɗi toon ha ganduɗa yimɓe sappo mbasi toon pitalɓe nanke worɓe joguitiɓe armée ji ɓen jani hen kono andaka so tawi woni ko Boko Haram walla ala ko wawi wonde kala finoɓe goɗon wuuro jeddi limorde laamu yaltini ɓe mbi wona yimɓe sappo mbasi pitali men wasi toon pitali men ko yimɓe sappo e jeegomo kene fota wonde nogase joyi neɗɗo gañima hena loni erima laamu yawunde ndu Cameroun nde mbawata accidde Maurice Kamto woni lundi yanke kame yaadi mum jippinoɓe booli guila tan lewru septembre gam wiide oɗo saaha mo gondena Paul Biya natti wawde jogade laamu leydi ndi nde wawata accidde ha laaɓa kono ala taw ko gasi Haydara to Cameroun duwañe holliti oɗo saaha caggal nde faggudu leydi ndi yaatiri caggal kono kadi beele ɓe ƴellita faggudu leydi Cameroun sappo e joyyi nduɗo lewru octobre ndu gonɗen woni alhamisa paaɗoɗo hen no maɓe nannu kuulal gotala caggal téléphone aji baɗɗi abonnement e galleji joguiɗi weeyo leydi ndi ɗum ɓenni kono noon caggal hande kala téléphone walla kala tablette coɗɗo piise e nder ɗiɗona galleji hanate weeyo koko yoɓata duwañe wonko joɓata taxi mo joɓata sowona ɗum tan pisma marsata beele wawde ƴellide faggudu leydi ni ngal ɗon kuulal noon lawɗinte ko sappo e joyyi nduɗo henna lewru ndu gonɗena to keñani heeɓo haɓade baɓɓati
teskaji odesa gonde lawola faade ton to kenya cagalle remru mabbe fuji mojito do sa mo ngolin kulhuli mawdi be jogibe erima e fawonde wawata wallude be kuri yawde ya cari cagal teskede babati tanke mawde puddi man nadde nuko siftinden enen ene aranno e diwonuji mena e sahaji benuli hakkune mabbe Ethiopia fena Somali kala ko kulhuli mawdi ngoni tona migration Tunisie kene foto wonden no gase njeyo taw ganda ko ben dan tobe dan lede dewani lawol taw ko jiyade Afrique subsaharienne ko kamin ko cino lana mumena ngam yidde faade ton to Italy en waden rewbe kame bebeji kala lana mabbe non yuwi e mayo nokku biida sfer en etawe en dara Tunisie hore mum yimbe sappo go mbasien pitalen pitalen jitaama heddi be non do saha nana mofta ene chafre to erde Congo ko accident musto wadi ton subaka hande ha sappo tato neddo mbasi pitalen hakunde Kinshasa kame nokubilo buji mayi taw ngandani tawe indira kasaya hewbe non a nganyime hena senji hatonto Bangladesh a nyalawma hankyo laamu ngu felliti lawdinde kulala kala ton baddo viola suka debbo ko nyaawete nyaawore warngo e der a lidindi kala cagalonde video goto yiya sukaabe warbe yonbe no feewi ene boori suka debbo ne njami e mum ha suka debbo wasi fitan mum dum jey sababu ha cagande lidindi kala wadi seppoji guldi jaw laamu ngu felliti wadde kulala kala ton baddo viola debbo e der a lidindi fade saha mo ngonen so tawi jaggama koko warete musibe teddube dum da hen na wonno kabruji garande na kikide hande o de yeso alirde ko musidimo na gidimo sinimo sallallahu alaihi wasallam ketki malaiki jam yo jamallahi ranena